Bismillahi rahmani rahim. Musidɗo an tedduɗo, balɗe 10 sakkitoroɗen ka suumoyee ko ɓattiiɗe. Ko ɗon ko ɗaɓɓetee kon woni. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, hari si ɗen balɗe 10 ɗen hewti, neene men Aisha ɓe maaki radiyallahu anha wa ardaha, ko ahya layla wa ayqadha ahla wa jadda wa shadda al mi'zar sallallahu alayhi wa sallam. Si ɗen ɗon naatiino, o wurinte jemma on, o waala juulude, o findina ɓeynguure makko nden, o tinno, o dadito sallallahu alayhi wa sallam. Himo ɗaɓɓa Laylatul Qadr. A balɗe ɗen ɓattike, ɗe hewti. Si ɗe hewti, hiɗen wuuri selli, wakkiloɗen e majje, tinnoɗen, wurniten ɗe, janngen Qur'an, insinoɗen, jantoɗen innde Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗen kala moƴƴere nde wawɗen, tinnoɗen e nder balɗe 10 sakkitore ɗen, ko ɗon ko ɗaɓɓa ko woni. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.